bismillah nan alhamdu lillahi rabbil alamin man ngari heɓogol Samba Gano ñande o waɗa mairie Jula Kolon mi huɓɓini e otoji yam Kolda Koli Kumba Kilo e Libar fa men natiɗo wiyete Sare Oumar jibinande makko mbimba Samba mi arima salminde o wi mi Alieu tawi mi looɓi e nder leydi meɗen teddugal kala ko pullo heɓoyi so yi ŋeñɓe ɓe fof yi'anima tawa a weltaki de o wi mi Alieu sana mi hokkima galle Kolda ujunaje 20 ɓoggol galle o wi ko puɗɗora jarde ujunaje 10 o wi ko wambaɓe rewɓe somin jaggi e ɗeɗo tuggeleɓi hono haqqille am dogantama e namnade Alaji Samba Kodja no wiyete Kutal takko Kaolack yeso mon wambaɓe rewɓe on jiiɗo hawa jawo ñaƴata teppere nde ɗi wiya kales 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 wudere nde ɗini wi aɗa yukata ɓattin jam wallahi jam naati ko Allah moƴƴini ɓuri ko yimɓe moƴƴini to bange Demba Toroɗo on woni Alaji en ngari he inde Alaji Samba Ba ɗo men jooɗi o heddon ko Alaji Demba Toroɗo nokku keso o heɓi nokku o tan ɓooyani o heɓi Hawa on woni Hawa Diawo
hawa jawo natti kat keso kat familia hulani gayde hulani jarnde so a yowi ɗum e dow tali kay avion o ɓurdani keso on ne kat naati galle ɗe Alaji Demba a waɗi bi a gagnima a nafti coupe ɗo wonɗo wambaɓe maɗa ŋeñɓe maɗa ŋeñɓe aduna Allah o ɓenin pemtodiri e jombajo o jinde immima Diallo o wi Alieu o wi alaji waɗi nulal o wi o weltima minen noon kam min ganda jo wono min biita o wi kamɓe sukaɓe alaji fa e sehlaɓe alaji e waɗiraɓe alaji ɓe mbi o kamen ɓe ganda hono ɓe mbira ille ko ɗum feƴƴi weltare ɓe mbi calɗi so dumbi yo beltorɗaɗi o wi so calɗi dilli tan no beltorɗaɗi sabu ko ɗi waɗi haadi ɗum o wi ko ɗin waɗi ɗinin belto ko alaji woni ɗinin bela men ɗi ha tappiri jowi aɗɗere raɓɓiɗi cuuloɗo woni naɗaki suulano o taɓendani
Habibatu Seydi yew golle Amadou Bari woni hawa bowe woni khalifa majji wallahi a haali gonga oɗo woni jibe on nandi ha ɓurti wallahi selli debbo ari de haydara yama ammiɗen cakki juuɗe en ngari he inde Husayi Demba Modi ayi golle maran Demba Modi on woni alaji Demba so welima mbiya alaji ngañ maram ayi golle maran so men kaali haala maran on woni maran sek on dañi Demba so aranni debbo ɗini wi e muñ e dewgal meɗa yo a dañ ko nafi daña ko abba daña ko fada so yimɓe ƴeewi ɗeɗo golle Demba wona Demba wattani de ɗum ko golle maran duwaw nene makko ko nene makko muñño heko o jamno ɗum selti so Demba immima yiɗi galle moƴƴo maha wona ɗum sooda tawa ko darnaɗo maha fa pari étasuji mum golle maran on woni maran set so Demba immima yi'i debbo moƴƴuɗo e galle poɗɗo natude e galle tan galle ɗe pirto galle ɗe moƴƴa o ɗaɓɓa tan o heɓa o sabba o natina e nder galle makko ɗum ko golle maran on woni maran sek Demba soodi otoji
soodi motoji sodani motoji sabbi rewɓe sabbani rewɓe soodi galleji sodani galleji Demba am de wonno maram sek liggima nowru maɗa ndu nanat albarka tan fa mbaloɗa maya ɗum ɗo wona ngari watta ɗum de debbo kaari o ɓuri weyɗude wona ɗum wattanide ñiwal ɓi ñiwal Hawa Diawo ari e men so weli en mbi en Hawa Demba Diaw banna Hawa am ɗiɗo woodiɗo gonanno e miranteno ko heewi de jamar debbo ari e mon o woni Aissatou Diallo hakkilla mariɗo he alaji gorgui e Boubou Dialsi ngarengi Alaji Hammad e Hammad Cukalel en ngari he inde Alaji Umar so ɗi benni haɗi mi ara e giɗo Alieu Sana on woni Waham Loum e Saydou Loum en ngari he inde Keba on woni Keba hola sal